bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe ha tengti noon e Pindi TV en mbi aadi biladi salade aadi ɓuuri firtude aadi en jooɗimo ɗo jonde hande dinguiral fulɓe eɗen jewta pulagu eɗen jewta dendagal to pullo wawi wonde en calmini e dendagal wattuɓe hakkille e Pindi TV ha no fewi kono kadi en jetti mawɗo galle o hono Daouda Moussa Dia en calminimo ha no fewi mo yettani sababu kadi yettata Allah sababu ko Abou Samba Diop en calminimo en juurimomo en jettimo kadi ha no fewi en calmini kadi jagganɓe en caméra ji ha mbawɗen yiyede hono bani men gorko Samba Diop Ndeye Fatou Mansali o wondude kodda bewɗo en calminimo Amadou Diallo Amadou comédien walla Amadou Fouta foof en calmini ɗum no tawtara jonde nde bandiraɓe hande bismiɗen ɗo ko nalanke goto e nalankoɓe meɗen ko goto e yewtoɓe leñol ko goto kadi e battuɗo hakkille e leñol ngol hono Moussa Diaw kono kadi hande beelamma waɗi en gada beño nde wonno eɗen joɗɗiɗo e mawɗo meɗen bambaɗo meɗen kaw meɗen hono Amadou Thioɓeri wadde ala no batten so wona goppen Moussa Diaw salmina haade men nadde e yewtere nde hande ko tigui dinguiral pulagu nde wonno mbiɗen ko pulagu to yimoɓe meɗen wambaɓe meɗen awluɓe meɗen lawɓe meɗen ha hen hunde en goppani wadde Moussa Diaw bisimilla ma calmina plateau dinguiral fulɓe eyyi waɗi foof an sohna Dieynaba amin mbima moƴƴere Allah e maɗa kadi yettude Allah kadi Allah kokkuɗen hawrude ɗo ha mbawen jooɗade kadi wiide eɗen mbadda ko wayni ko ñagade Allah tan yo Allah waɗanen hen jaam kadi Allah ɓeyɗon ya barka Mouhamadou Rasoulou saabu kala ko eeri ko fate pulago ɗum kewmi wiide ko min Moussa Diaw mono heewi nottade ɗum saabu nde wonno kadi en mbawa dañde ko ɓuuri ɗum kadi min moɗo farnoro fulɓe ɗum tagi somi nani hunde ne wiye pulago tan min woto jogo hen coftal donc ko salminde dendagal leñol ngol bandiraɓe foof kala biyowo mbimi e wimami salminama kaddi salminago donc wiide tan ko kuccande kodi yo Allah wallu en kadi poolen ɗum nde wonno kadi émission wona ko weewi machallah tigui machallah bandiraɓe fulɓe en keɗima Moussa Diaw en goppat tan hono bambaɗo meɗen Amadou Thioɓeri o salmodira e pulagu nde wonno omo wowti yewtude pulagu nde wonno ko pulagu woni faaro meɗen ko pulagu woni yidde meɗen ko pular kadi jiɗɗen ɓamtude wadde bisimilla ma Amadou Thioɓeri e plateau dinguiral fulɓe bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe no mbiɗen ni ko Amadou Thioɓeri ba to Hamaraɓe mo commune o komo leydi Sénégal mo jaami kisal Hamaraɓe hande noon ko jaɓɓal kisal gadduɗen wonno so wiyama dinguiral ko dinguiral hebbitte jama dinguiral ko sukaɓe lomtoto mawɓe e ko noon dinguiral nawri foof kala ko woni hakkude leydi asamane dinguiral hiƴƴi ɗon dinguiral ko hakkude leydi asamane ndeka debbo pullo kala yewtere jeytuɗa ɗo e moƴƴere en tawa ɗo eyyi joni noon mi hokka nalanke kettinade keɗenaɗo ko Amadou Thioɓeri ba tawede kadi société mo ala frontiére nde tawno wiya ko Gadiel Ilu Jimbo kañum ne darani ko pulagu darani kadi ko leƴƴi ɗi foof ko alda e paltoro tigui machallah to mbiɗa Gadiel ɗo en calminimo en juurimo hono Abdourahmane Gadiel ka en ji golle makko e darde makko e pulagu dendagal fulɓe darima cettima yidde makko pulagu yidde makko kadi fandare fulɓe tigui wadde Moussa Diaw dokka en ɗon seeɗa ko calminirɗa bandiraɓe haade men nadde hol gonɗo Moussa Diaw aywa bisimilla darto seeɗa nono darto dugal morceau o Sora Laminayi Sora Lamina Sora Laminayi Sora wonde pullo ko yewe hani wallahi mi wonde mi wati mo yimana fulbe yontabe Jeynaba Hamido o mo mojjere Allah wone modum Amadou Thioɓeri bayo min Moussa Diaw mi yimi aduna ko ni tande wori
wallahi mi woni duna ko mere jeyna barona min mi huli aduna belenteji mum sabuju nereytane waylani be fulbe yontabe mi yimi fulbe aynabe wallahi mi woni mi wati ononi koy webani kala fof to bonno bernde waali wallahi mi wondi mi wadi ma yi to no jurum dero sabu neddo na ronka jawde taw wasani ndimago mum baso jawde yonta hande o wallahi mi wondi mi wadi ana lagido kono neddo na ronka jawde taw wasani ndimago mudum Haruna daddi dey sama ko sare maada gido jammaji mbal me galle baboy maada wallahi mi wonde mi wate fulbe aynabe koy teddini ko don mi jamruti e hadi sajo dado bedda sal o hadi min koy mi jabi golle balle maade do so wolle nyol joltude hujjaji la nyoy min koy mi wi ma sal balo sal e alla jomam to wore sarne woni wore min koy mi wi ma sar mana sor min koy mi yimi magido tigi mashallah haside habado koy alla kono wawa hadde nange fudde jeyina ba moyidi njumri yo muñ ko renya haki so mbewon amante sare men yo taw koy nay njeyaka fulbe aynabe koy jarama tigi mashallah wadi faida hanu fewi nde wonno ko haaldo ko pular lattudo cer dendangal bandirabe wattude hakkille ma gandu kadi ko haala batka faida woni do nde wonno do way jogade jawdi mbasa ndimago ma ko ndimago nawat ma kala to bawda yottade wadde jawdi hande ko dum woni ko ardina kono ndimago buri hunde fof en calmini kadi en juurima dendangal bandirabe wattude hakkille yewtere nde wonno en ñaagima Allah nde Allah dandata en o rafi gardo e leydel men e yilli leydel godde te besgu nani sare ladde en duwimo nde Allah adoto aynude reena nde wonno ko dum tan jogiɗen hen Moussa Diaw hande so wiyama Moussa Diaw hol gondo Moussa Diaw holko mbawɗa wiide min en seeɗa e Moussa Diaw e hoore eyi ɗon jeenoɓe ko yettara Allah sabu so wimo no haalanma Moussa Diaw sa renaki ɗo mbalten kono mami juɓɓan hen seeɗa kono tonganen hen seeɗa tan to ɓuuri rak mami waɗanen ɗum résumé nde wonno kadi to rewade moiro woɗɗi tigi Amadou jippiren kolliɗi seeɗa mboɗo yewtana e leñol ngol mi yewtana kadi jontaɗo mi famnoma hol Moussa Diaw waɗi ɗum Amadou Digal Ba gorko pullore tawa hande jonde nde min Moussa Diaw mbiyami ko jibinami ko ɗo e Dakar negal no wiye Medina hadi 23 avril nehi kadi koye nder gande ceerno Daga Tall ina wayno so wela wiya ko ceerno Daga Tall e ceerno Seydou Tall min ko ɓen nehi tigi ina hawni noon so wiyama ɓen kadi wiye Moussa Diaw wonti nalanke eyyi donc ɗon kam bandiyagal nowrumi ɗum eyyi ko wona ɗum ko Allah itti kam Dakar addi kam Pikine Medina Gounass nde gonmi toon nde kadi garmi tawmi ko Fuutankoɓe ɓolɓe gon toon nden ko hitande 82 nden mi nanta hay Pulaar komi jolfo tan kadi musique mo mbaɗannomi o koye jolfuɓe kadi gonnunomi nde wonno puɗɗorimi musique kay koye parti politique uji ko troupe national jallarɓe min joguino woni ancien ministre biyeteɗo Ablaye Bathily o on ko minen gonnuno onon jaddatnoyma caggal ɗum noon koye mabɓe tan gonmi Ousmane Tanor Dieng Amma Dansokho en bon carrière am ko ɗon wonno ha Allah noon ittimi gartumi lasde Fouta nde garmi lasde Fouta sukaɓe lasde Fouta mbi il faut que minne mi wonta kadi nalanke jimowo e Pulaar holno mbaɗanmi il faut que mi wittoya par ce que pour yimande Fuutankoɓe weɓani ma jaaha Fouta bittoya ganda no Fouta way kadi ganda holko woni pulaku
kono ko yettere Allah hande machallah mo yettena Allah non no fewi dum ko pour rabbidan ka rabbinde tan yewtere nde ne jaami fuuta nde kadi mi yi ton ko heewi ko meeda yiide e aduna teddulle mi tawi dum ton parce que ko woni ton ko wona dum woni do mi tawi ton kadi ngurna mo gandana hamni ko sa burani tinnade a wawa wonde der fuuta nde wonno keneli musdi gon ton dum non fof kadi mi wowano dum kono Allah yidde mi fuutankagal tawi kam dekkade dum ha Allah artiri kam ha do tigi machallah wadi faida hano fewi Moussa Diaw ko kalda ko hunde wande faida yillima fuuta kumba yumen Moussa Diaw hol ko puddida wadde nalankagal bange pularo gilanden ha joni hol nokkuji puddida yillade hen taw sawna jeena don sen kaldo ngo do balten sabu nde wonno wonko yirla ha heewi gilay noshot gilay noadi bo en joyraten bange malio bon bange gambio gartendo e Sénégal so yama Sénégal kadi fuuto kam so mi wala mawi ma bur duubi sappo e joyi amin jirlodo min donki yemin ngayno fuuta pour rabbi kinade tan kono to ndewmi do kam so woni ko halalla na heewi tigi machallah na heewi o yillima to heewi Moussa Diaw o saha joni hol morsoji puddida yaltinde gila puddida nalankagal ha joni fewde hande bon donne kadi ko yettere Allah sabu bon so natama wone téléji kilibaji nan ton jodi ko wona dum ko kadi do to kalde men mani koy enregistrement wuji min goni min gona gaynube taw nde wonno golle de ko ndemin puddine e enregistrement wuji amen e to hunde artido waylo ko wadi hen bon gilane internet uji hankadi ngoti bon won ko ussi gede kewde e enregistrement uji bon donc don ne kadi sar yaari joni ko haqqille jarata parce que wona no yeer non yeerete joni dum tagi non yimbe nan studio won ko wada baraka taw non kono boyata kadi ma won ko yiya hen sabu ane hoore ma e ko wada ko adi jogen gedal ma nan ton mofti tigi machallah dum ko dawal gongal wonata so Allah jabinde wonno korsama da e Dieynaba Harouna dendangal fulbe na batti hen hakkille mumen wadde tojjanen do dande tan ƴeewen to jaaden kadi jewten bandiraɓe nabe hirnange nabe funnange nabe hirnange nabe rewoy worgo nabe je ala fo mo gonde mum cemtani nenam oy funnange nabe nene hirnange nabe rewoy worgo nabe ay ala fo mo gonde mum cimtan demal jeeri meden welani demal wala mongo men ne welani demal jeeri meden welani nene demal wala mongo men ne welani ngayna ka jeeri men ne welani hay awo ma yamo ngo wela bibbe fulbe ndente koy ngare ndenten ko dental waawi ceeral Dieynaba Harouna wone bibbe leydi Fuuta wonno bernal leydi Fuuta mango mala ngonenam fonnoɓe wallude leñol ngol ɓe koye ballani leñol men so jamano politique yonti ɓe gortay men partiji politique de nafani naftani leñol men ndeke noon jamanu ma waylo ndeno yam yo jamanu ma waylo ha biɓe leydi jejjidi yaade laaɓi jeere dina jangto yaade laaɓi jeere dina jangto riwani ɗe caɗele jooɗade caali jakkaji na jangto
joodade caali jakkaaji na jantori wahnide caɗeele so fora suuji men jeeɓama ko Allah danniyankoɓe meɗen e remoɓe leydi Fouta mawgo malago nenam so ñamama harama Dieynaba ko Allah danniyankoɓe meɗen e remoɓe leydi Fouta mawgo malago oho Fouta men heewi jaam tan tawde leydi men ndi kaldo fof nene hono ko moom fuse tawde leydi men ndi kaldo fof nene hono ko moom fuse ƴeewɓe be leydi Fouta ngumme koye daɗode hen gongo feeña yayo yam yo wonɓe paamani gurdam halkare kono ngare daɗoɗen tigi machallah gese meɗen ha coñena taw nafoore en ndiyani o inde men gese men ha coñen taw nafoore en ndiyani ko yayo bonɓe dutto mbaɗa lasal mbiya yen job kena coñani ko ɗe ponte penale neno min ngala hen yay nene gongo nani Fouta mawgo ɓamtare mum jaɓen weɓata leydi Fouta mawgo ɓamtare mum paamen weɓata koye ngare taroɗen ɗi miijoji bonɗi bonnoji ɗi pewnani o ngare taroɗen ɗi miijoji bonɗi bonnoji ɗi pewnani Dieynaba wonɓe paamani gurdam halkare ngare machallah waɗi fayida ha no fewi nde wonno kalɗen ko caɗele Fouta hande en ji Fouta no waɗi caɗele kono kadi en jarnima ɗanniyankoɓe meɗen en jarnima kadi dadaniɓe Fouta nde wonno hande en mbiyata Fouta hay batte ala nde wonno sa yi toon hande kala to ɓernde ma mettanno wasata kadi to ɓernde ma weeli hen seeɗa mbattaten tan ko jarnade e ɓen ɗon ɗanniyankoɓe ɓe ganduɗa jamma e ñalawma wattuɓe hakkille e guure mumen tigui hande Moussa Diaw en kaali hol leyɗele puɗɗiɗa ɗum ɗoninde est ce que a meeɗi yaltude set jaafoɗon Sénégal sa meeɗi yaltude ay ɗon ko yettere Allah nde wonno ne wiye kala ko heñora foof heewi ko sumtoyde joomum walla leptoya joomum walla sankoya joomum kadi min koyam kono hawni sa heewi jingoɓe goɗen foof sago mum yiiɗa nanne bande en saha e golle goɗɗe ko faati caggal leydi taw an yiyanima toon kono min mbiyatmi ko kala nde pellinmi yaltude Sénégal omoɗo yaha ko tiiɗinotami mi yi noon damude ha mbayno leydi kono ɗum kadi heewani guitam nde wonno ko faggade nde e golle ɗe tidde e golle ma kadi addata ɗum aɗa yiya hen laaɓi ne gara e amen yidde nawde min mais taw wona komi ko fewti amen sabu tout récemment ɓoyani won Gambien goto garɗo amen ɗo nde ari nde yinno ko nawde min Suisse aɗa andi hande noon sa wiyama no artat nawe Suisse aɗa heppa rendinde bagage uji ma kono nde o ari nde e nder festival no yiɗi nawrude min ni ƴewtimi ɗum mbimo ko wawa wonde sabu gaare amin nawma sen jettima ala jobdi minen jogui hôtel mon minen jogui avion mon so 72 heures men gasi walla festival men gasi hankkadi toon beelama dogue son dogi on jaggama to paɗon tigi on ala to paɗa wonɓe ganduɗa kadi sahaji ne gadda e amen projet ji ko ene Espagne mi saloyade ɗum momi tengtini ɗum ɗo e galle mon o galle so wiyama Harouna Moussa Dia Daouda Moussa eyyi donc miijamma artu Saykou Mamadou Dia ko miñiraguel amen ko sehil amen kadi baɗɗo ko hay goto waɗani noon konko Saykou Dia o yeehi ha waɗanimi min contrat 8 mois nde min jahata Espagne mbimomi kadi Saykou mi yahani
bon donc pour mi hannuma ɗon tan wona jaagol ngol min ɓurmi yidde hannde ɗo to jooɗimi somi yiɗi yaade wallahi Allah hokki kam ko no jaarumi mboɗo yettira ɗum Allah kono ko golle ɗe gaɗi jaagol ngol wonko heddi komin jogui min keppanani jaagol ngol kono inchallahu rabbi ma ɗum an ɓurɗa yidde ko jooɗade ɗo aɗa ñaama e CFA wa yiɗade non wona CFA ni ko golle yaade caggal leydi jouoyde toon aɗani mami haalde gueɗel sahaji yimɓe public o kañumen ñawata tigi gonga ha joroɓe mbima minen de min jeeyi sehil ma e nokku naggam ko ni min tawta ɗum welma sahaji kadi musma bon min noon jiɗanmi ko kala kono pellinmi yaade yo taw kala ko gonmi e dow mum ko taw mi pari hen ko Allah andi noon ne gasoyta hay soko ñalawma goto e Moussa Diawde yaade yimɓe mum hay somo wawa dañde ɗum kadi so Allah hoddiri yaade ndu tan mi yaha kono amin hen kam pour l'instant mais Allah ko moƴƴo machallah waɗi fayida ha no fewi wadde Moussa Diaw holto pewtuɗen nde wonno en jii won clip ma to mbita fulɓe aynaɓe a yimi fulɓe aynaɓe nde wonno machallah a haali hen kadi haala mbatka fayida hol hakkude ma e fulɓe aynaɓe ɗonde mo suusa fof suusa haalden Dieynaba kadi nde wonno mi wima min jibinami koye Dakar mownumi koye Dakar kono moɗo jogui yiyande e yidde lowide e fittaño ko faate fuutankoɓe ɗum tagui fulɓe moɗo farnoro ɗumen min Moussa Diaw oɗo hande wawi no yom no kewi sa hawre amen ɗo e Dakar cikkata ko serraɓe walla jolfuɓe saabu fuutankagal ala e mabɓe ko ɗum wayli Fouta pullo noon to jiiɗa ɗum fof jiiɗa ko Fouta ko kamɓe jogui étiquette Fouta hay goto noon suusa haalde ɗum saabu leñol fof andi ko hoore mum goto fof kadi yiyata ko hoore mum kono minen ko amen ko min goppu min paggoyi ko ganda komin tawrani jinnaɓeɓe kono Foutanke nden so ummima Fouta ara ɗo no furɗi ayi peƴƴe fof no adda sa yi ɗum tan ma andu oɗo ko Foutanke kono handi ɗum heddi e Fouta tan ko fulɓe koye fulɓe tan jara ganda oɗo ko Foutanke donc noon min addinimi morceau oɗon no haala ko heewi moɗo malla hen waɓe no yamni moɗo haalde hen kadi e fulɓe ɓe kadi moɗo yewtan hen kadi yontaɓe ɓe donc na selli kadi caɗele gonɗe e nder Fouta ko haaɗi en fewnitade ko foof nane e nder lowdi ndi nde wonno Fouta min somi naati moɗo heewi haalde ɗum à partir de Dakar ha Richard Toll ko dawn min Moussa Diaw beelamam haaɗi kala nde puɗɗimi à partir de Richard Toll nadde moɗo teɗɗi Fouta ko ɓerdam huɓɓat moɗo heewi wiide moɗo hortide président o kono somi jaggui lawol ngol tan won ko ɗum no mi wayloto dal saabu addi ɗum ko enen kala laami ɗo ko enen lamdi kono kala koyneteɗo ko enen koynete Fouta no wayni hanani wade noon kala biɗo tan nana Fouta nana walle tawa ka yirlaki Sénégal o min komi jirɗiɗo Sénégal nde wonno koye jibinami kadi avant arde pulaɗo koye jolfuɓe kadi ɗum wonde komi jirɗiɗo partout kono sa naati wona banggueji sa naati Fouta cikkata ko wona yimɓe gon noon te ko walliyaɓe mbaali ɗon ɗon no selli donc enen eɗen jogui ko ganduɗa ko valeur gonɗo toon ko kamɓe guila ardiɓe noon par ce que ayi sa sa felti wiide ka jimowo a fellitu goɗa messageur leñol ngol goɗɗita messageur leñol ngol ko ƴeewa kala ko woni ko nafata leñol ngol ko ɗum nafata min koye ɗum woni haɗa amen ko moƴƴi min kaala ko metti min maslata ɗum min kaalat ko boni kadi min ɓoyto ha aduna fof nana ɗum mais so wiyama hunde fof yo masle ma won ko fewi ma won ko fewata ha abadan te Fouta gilana taga ha joni fewani te minen min jibinaka Fouta te annanda hay responsable goto no wiya Fouta hay dara ala ɗon wiyete kam nan waɗane machallah waɗi fayida haadi ha no fewi wadde Moussa Diaw toddanen ɗon kadi dande ƴeewen holto nawta bandiraɓe mais yo leel yo dasanan wasa yawde ko hoto dog en jimat pulaar en mbadden hen kadi wolof si ɗum de mataw ko jurgal séréer o wonata nden maccuɗo men hannde denduɗo e meɗen mbirmi niilayi niila niila mbirmi niila ay niila niila mbirmi niila yaay niila niila ay mbirmi niila dokkat ɗum hono Samba Diop Ndeye Fatou Massaly e dokkat ɓe wonde kamɓe goni ɗo hewɓe haalde kura damalay waye kura falne damalay way kura damalay waye kura falne damalay sumala waye warnama sumala wayol warnama temala wayte wonela ndanan ɓe
kura damalay way seri mbare damalay way kura damalay way seri mbare damalay sumala way warnama sumala wayul warnama temala way te wonela ndanan be kura fal min Musa Jaw mi jabi kolle balle ma da kura fal Seri Mbare Jaw Seri Mbare min koy mi jabi mo jere mada mo jayu mo tedu do baba min Musa Jaw koy mi yimi ma fal kura wuyuma kura fal wuyuma kura wuyuma oy kura fal ne wuyuma kura wuyuma kura fal ne wuyuma soma wuyo warna la soma wuyo wal ne warna la tenga ma wuyo ma wayla ndanan be kodona mi jimi kalisel e alla jom ham to tanira be sede bokar ngoni kalisel bokar min koy mi jabi ko le palle modon tanirabe sede min koy mi yimi yon e alla jomam kalisel hono ma do koy we bani gido acha siyo jabi ko le palle ma de gido yo jame kisal wone ma da ya muhammadu rasul kajiwat oh kajiwat kajejinala e way kajida malay way kajebo mala way samba xata gudek bëccëg suba ngoon daawuñu noppi di bañ dañu daan weer war kadi di leer lalaskan we kaj kaji wuyuma e way kaji dama lay jeen baaxi nday baaxi bay man Musa Jaw mi de way naa la e alla joomam to mi muna sal bala woni may muna sal min koy mi wi ma sal waraba min koy mi jabi golle balle modon jeyna boyam nedo wawa yimde aade ko aade tan de yimata hoore mudum mo yidi njumri yo muñ ko re nyaaki sombe wana mante sare men yo taw koy nay jiyaaka oho wonde pullo koy na weli kura wuyuma kura fal ne wuyuma tigi mashallah kura wuyuma yo kura fal ne wuyuma sumala waye warnama sumala wayol warnama temala wayte wonela ndanan be tigi mashallah wadi faida ha no fewi en hanjarni makadi ha dendangal bandirabe wattube hakkille e pindi TV ha no fewi no biruno den nani ni nde wonno ha dole lingu ko diyam enen fof ko yebobe wattube hakkille pindi ko dum rokki en dole ko dum addanen hande joda do wadde kala ko min baddi do ko weltora don Musa Jaw mashallah wadi faida no fewi hollo kongol mangol mbasiyoto da leñol ngol mbaynoto da leñol ngol hade men arde dernière somme ko mbasato min leñol ngol tan wiide adane min kewi wiide minen nalankobe min ballaka minen nalankobe nangam amin kewi waytade dum kadi dum tagi ne gadi min adinere mbimami amin yetta Allah amin yetton kadi min Musa Jaw ngammi ko ala bawdo ballude neddo sona Allah kadi neddo kala do yetti fof ko golle mum yetti dum non sabu ay meccelam gallo ko kanyum rebi ha Allah waddi hakkude men ngandondirden kadi koy dow teddungal kadi kala ko dañon biata ko no en noddo e Musa Jaw ittede yewende donc dum ko ballal Allah woni don rendume jonguma donc dum wonti bandiragal ko heddi ko bon basiyoto mi leñol gol tan ko leñol gol yobe pin be paama be ciusa be ngora gongiyankobe sabu ay hay rafiji kalte do ko dum poddoda nane arat ko ummi fo joni ladde natra koy leydi te leydi ni meda waade non eden jogino waliyaabe ganda jeer ko arata mbaajo yimbe ngummono de mbade ni kono dum natti wadde do tay gor susa halti min non ne pellin mi wiide ko mi nalanke min Musa Jaw
ala ko mokkanmi kala ko jiimi ko fewntaake leñol ngol walla wuro ngo mi haalat par ce que koye wuro jeeyami mboɗo jogui hen gueɗal heddi noon mi ɓooyi wiide guiley enen human pinneji ɗi janggandi ɗi e seerenɓe meɗen wiyeteɓe ko seerenɓe wiyeteɓe ko waliyaɓe yen ñaago Allah iblis natɗo e men o yo Allah ittanen ɗum sabu iblis addi e men perkite ɗe ganduɗa en mbawa famde ɗum par ce que joni so julde korko ari en donki andude holde hoorete taske watte yimɓe mbaɗa taskiji ɗiɗi paskiji tati kono so lewlu gammu yonti hay goto luppora ɗum kamɓe fof ɓe gandi ñalawma gammu yo yimɓe ƴewɗo par ce que ɗum ɗonne ko ganduɗa wona ko yahata e leñol goto fof nan foodono géar goto fof no fodno dal te huuɗe so naata e leñol hay goto darata ko no haɓano ɗum seeren mi nane jooɗi kala ma yiide ceerno ko ma ñagoɗa audience te nden walliyaɓe ma en ɗo minen ceerno Moundaga nehi minen ceerno Seydou Nour Tall ganduɗo ceerno Moundaga ceerno so koye bedda jottoon no mbaɗa recevoir yimɓe yo seeren ɓe jaltu kalde e leñol ngol yo seeren ɓe jaltu kalde e laamu ngu noon kaldete e laamu ko yo balla fuutankoɓe balla enen ballaka te eɗen jogui ɓiɓɓe fuutankoɓe wonɓe e laamu ɓe darnaki leñol ngol moɗo yetta Allah noon moɗo yetta Ibrahima Abou Guet saabu premier pont mbaɗiɗo e mbaɗaɗo e nder Madina bon Madina Diadji o nde wonata ɗon ko Allah e haare Ibrahima Abou Guet ɗum amin jettira ɗum Allah yo yimɓe mbat yo yimɓe gollu kadi fuutankoɓe nana e laamu yo ballu yimɓe yo daro société ji yo mbaɗi so mbaɗama toon fuutankoɓe gonta yaltude keɗɗoto e nder Fouta kono tawde ko karrol tan joguiɗen en jaltat tigi machallah o waɗi fayida ha no fewi o wadde Amadou Thioɓir tan konngol ma cakkitgol ngol mbaynortoɗa bandiraɓe eyyi Dieynaba jarama debbo pullo boɗejo mata soko danejo jinmi wiɗema tan Fouta bonɗo ala hen woodi ko bawɗo baɗo e keblotoɗo e pewntiɗo saabu en mbi Gadiel Ka en Harouna Dia en Abou Diallo Balel en Maître Sall en Amadou Kane en Ɗahir Dia en ɓeɗo fof daranimat yo tampere gas Fouta heddi noon moni kala lañƴo fof tikkine banggue mum wona enen gandi pullo e jolfo e séréer sara kulle capaɗo mande gueji wala enen jiiɗi yumma jiiɗi baba ndendi fandare en jetti président république Alhaji Macky Sall nde faami ko rennogo yahata ko o rentini rafiji ɗi kadi o holli diine aada foof yo ndendu jiiɗi yumma jiiɗi baba nden to ko ndendina ko jaɓa ɗum jarama machallah wadde bandiraɓe e yewtere meɗen arti ha ɗo wonti gasi ha laaɓi wadde ala no mbatten so wona dokka en dernier son mbaynoroɗen bandiraɓe en jarnima dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV ha no fewi sare bobo weli sare bobo weli yidbam sare bobo weli acha sile sare bobo weli acha sile sare bobo weli hayo jeege jallo jeere Fouta weli o jeegi jallo jeere Fouta weli Seynabou Sall yo Fouta men weli Seynabou Sall baalo Fouta koyne weli somi yimi Seynabou Sall mi jamaruto e ceerno Ibrahima duwotoɗo Allah jaabo Seynabou Sall wallam jarre ceerno Ibrahima o kaalo ko Allah wino tigi machallah hojomaji meɗen gasi ha laaɓi Moussa Diaw a yafoto en tan gasi ha laaɓi wadde aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen e leñol ngol ko ñande wonde so gueno ñaawi